weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kadde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to wuuro ali guelel to lobbuɗo ibrahima li to diaw to ngoral to cide ceene ko on takkusan juula ha to nder galle ceerno mouhamadoul bachir ba to bogge kabaruji men e ɗemgal pular e gardidi kabaruji men ma en kaale leydi Mauritanie kaalele nde ɗo ñamade mawde nde badda woni banque africain de développement ñamli tigui société sinem mo Mauritanie to leydi Sénégal ma en kaale jillu Macky Sall waɗi tigui nder ngoɗo wuuro witengo Tivaouane to leydi Mali ma en kaale caɗele ko fate tigui dewle sukaɓe tokosɓe ɓe ñontani resede kabɓe to leydi Cameroun ma en kaale ballal Sambiyel Eto'o walli tigui ɓesgu Cameroun naɓe wurnoɓe e nder leydi Libye to leydi Angola ma en kaale ɓeɗo julɓe nayo tumaɓe tigui ñaawa tumaɓe tigui gollodade e pelle ceɓɓitiɗe to leydi Égypte ma en kaal tigui e nguɗo jango musgo wangu hanki e nder juma goto e nder nokku biteɗo Sinayi kabaruji men joolam jabberi so hawre welede Allah ma en jaa ha to leydi Espagne to Pakistan to Yemen to dowlaji denduɗo Amérique bisimilla moon e kettuki hoto goɗɗo e joni joni jañuɗen mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biir nogas e joyi jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoji e ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pular e sowto he musidɗo moon Ghali Abouba ko adi keɗen jaɓana kabaruji men e ɗemgal pular karen tigui e oɗo communiqué taw ko communiqué ummorade tigui e musidɓe men woni tigui heblo fedde heblo sukaɓe Afrique tawteɓe tigui e nder Congo Brazzaville eɓe ciftina dendagal bandiraɓe jeeyaɓe fedde he eɓe eero kadi dendagal ɓiɓɓe ɓesgu fulɓe foof tawatengu e nder Congo Brazzaville woni tigui Brazzaville Ponte Noir ha Dolesi e nder jokli leydi Congo foof wonde kay eɓe jogui batu mabɓe ñalawma janggo ngu tawa kadi ko batu ngu ɓe kewi joɗade kala mayirde lewru mbiyen batu ngu noon to leydi men to wuuro men wiyetego Ponte Noir ngo joɗoto tigui ko galle Issa Camara noon ene tawi tigui so jeere mawde noon tawa tigui woɗɗani grande mosquée woni jama mawɗo so kala noon jiɗɗo jokkodire makko ne wawi noddude Issa Camara o noddirguel makko noon ko 06 643 82 89 so tawi kadi ko wonɓe to Foncece ha Vungu ha tigui to wiyete pekaji ɓe Ampaka eɓe mbawi jokkodirde tigui e oɗo biteɗo ceerno Ɗaha Kane walla mbiyen Ɗaha Ali Siley o noon noddirguel mum ko 05 553 26 36 so tawi kadi ko wonɓe toon to wuuro men Brazzaville eɓe mbawi tigui jokkodirde e numéro ceerno men ceerno Abdoul Bokoum gonɗo hoorejo heblo sukaɓe Afrique to wuuro men Brazzaville on noon numéro mum ko 05 557 43 59 eɓe eero noon dendagal bandiraɓe wonde kay batu mabɓe ko kikiɗe janggo caggal kay juulal takkusan eɓe eero bandiraɓe nde tinnoto tigui gara e keewal kabaruji men e ɗemgal pular puɗɗortoɗen koto leydi men Mauritanie hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men hono badda banque tigui woni bogne Afrique naɓe de développement woni banque africaine de développement ene walli tigui ñamade mawde tawa tigui ko walli tigui ko sinim bad noon woni banque africaine de développement ko bogne Afrique naɓe mawɗo tawateɗo tigui e nder Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ko toon tigui boño tawate boño noon ene ñamli tigui société sinim 5 millions taw ko xaalis dollar on sin société noon walla mbiyen nden ñamani noon ko beele kay société sinim ene wawa ngardinde e mawnitinde kay oɗo port walla mbiyen paggulade mabɓe mo wuuro Nouadhibou mbiyen kaggulade mo wuuro Nouadhibou noon ko kanko société sinim o yiɗi tigui ko mawninde ɗum kay beele kay eɓe mbawa nannude toon gueɗe kewɗe tawa gueɗe kewɗe jaltoje leydi ndi ene mbawa rewde ɗon ɓe kollori o saaha joni noon ɓe jiiɗi tigui ko ɓeydude e port o fadde kay 25 kilométre ene foti ɓeydede e nder port o ha port o yaaja tigui ɓeydo mawnude ɓe jiiɗi kadi ko wadde kay ɓe gasto port o ha ɓeydo luggide beele kay batoji mawɗi ene mbawa yettade ɗon tawa kadi ko batoji mbawɗi rimdude ha kene wona temedɗiɗi e capantati ujunere tonnes fodde 230 000 tonnes ko ɗum tigui ɗi batoji ɓe jiiɗa wawde yaade yettade beele kay ene jogo fattange wawde yettade e kaggulade mo leydi mo wuuro Nouadhibou e oɗo saaha joni noon mbiyen kaggulade mo Nouadhibou wawi tigui jaɓɓade bateau ɓurɗo mawnude ko bateau tigui bawɗo rondade 150 tonnes woni 150 000 tonnes mbiyen noon ko fewnata on port noon walla on kaggu ko fewnata ɗum ɗen golle fof ko fewnata ɗum ha gasa ɓe qimi ɗum tigui ko 110 millions ɗaccon hague 110 woni 110 millions taw ko xaalis dollar ko ɗum tigui woni ko fewnata ɗe golle badde noon mbiyen bogne africaine de développement o ñamli tigui leydi omo ñamli tigui société sinimo ɓe ñamli ɗum 50 millions mbiyen oɗo bogne kadi biteɗo BEI woni tigui banque européenne d'investissement on noon ene ñamla tigui leydi Mauritanie eɓe ñamla tigui société o 15 walla ɓe balli ɗum 55 woni 55 millions de dollars mbiyen million ngaji 5 keddiɗi ɗi ko société sinimo ko kañum tigui rondoto ɗum
ha joni ko on fannu keddoɗen mbiyen leydi Mauritanie hono oɗo compagnie biyeteɗo Mauritanie Airlines ko compagnie tigui toppitiɗo laaɗe diwoje e nder leydi Mauritanie mbiyen noon ɓe kolliri tigui wonde kay leydi Mauritanie soodi tigui laana Kessa Poul taw ko laana diwo Kessa Poul laana diwo o ka hinde Boeing 737 max 8 mbiyen ko ɗum tigui woni hinde laana ka noon ka sooda tigui ko temedere e sappo e ɗiɗi piccal 4 milliards 112,4 milliards ko ɗum dollar ko ɗum tigui laana ka sooda mbiyen laana ka noon ko ñande nogas lewru décembre hitande gonɗen nde ko yettoto tigui e nder ngoɗo wuuro wiyetego Nouakchott laana ka noon e ko innira tigui walla laana ka ɓe inniri ɗum ko accouar ko ɗum tigui woni inde laana ka kadi ene jogui hattane wawde jollude kay temedde ɗiɗo neɗɗo mbiyen caggal noon de leydi Mauritanie garɗe tin tigui boowal laaɗe diwoje e leydi ndi mbiyen kay boowal laaɗe diwoje tawa kadi e nder ngoɗo wuuro Nouakchott tawa kadi e ngal jeeya e boowal laaɗe diwoje leyɗele Afrique ɓurɗe garɗude so Mauritanie soodi kadi laana Kessa mbiyen ɗum noon ko bellama mawɗo e fartange wonande e dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe ha tengti kadi Mauritanie naɓe waɗoɓe ya garta e dendagal kadi yiɗɓe yillade e nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen noon haalisaji kewɗi noon walla koppereje kewɗe ene majji tigui walla ene ñaama e nder radio Mauritanie mbiyen fodde temedere million taw ko haalis uguya ene majji tigui ne tilfi e nder radio leydi Mauritanie siftinde bandiraɓe noon guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ujunaji ujune sappo e jeegom mbiyen guila 2016 ko biyeteɗo Abdallah wul hormatallah Abdallah wul hormatallah ko kañum tigui woni guila 2016 kañum woni directeur ngoɗon radio Mauritanie mbiyen o haalis noon majjum tan beele kay haalis o majji ko guila Abdallah so waɗede directeur walla kay ko e saaha mo waɗa directeur ko wawi wonde hen foof ko losgoji ɗi kalata hono hoorejo o leydi Mauritanie ko Abdoul Aziz o holliri hen mettere makko no fewi o erima kadi toppitiɓe losgoji ɗi nde toppito losgoji ɗi kay losgoji ɗi mbaɗa ko ɓuuri yawde e yaccade beele kay dirtinɓe oɗo haalis ene gande gartire haalis o ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni koye on fannu keddoɗen e leydi men Mauritanie kalen noon e oɗo société biteɗo ENR ko société peynitannoɗo laabi tawteɗo e nder leydi Mauritanie on société noon ko biyeteɗo monsieur Ousmane Won ko kañum tigui wonno directeur on Ousmane on kañum wonno directeur on société kanko Ousmane Won noon mbiyen guila altine sappo e jeegom lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi koninkoɓe ɓe hinde police taw ko police faggudu garnimo tigui e bureau makko ɓe garnimo e bureau makko noon caggal nde ɓe moftimo fodde kene wona yontere ko nden tigui ɓe newmata yeeso ñawoɓe noon ko min ko heure uji ɗiɗi tan walla mbiyen ko waktuji ɗiɗi o jodde mabɓe caggal ɗum noon ɓe ɓennanimo tigui to kasso civil mo Nouakchott kanko Ousmane Won noon ɓe tuumimo tigui koko wiyete mal gestion société o mal gestion woni société o wawi woni tigui moƴƴinani golle société o e ngan sanga noon ɓe tumno tigui won Ousmane ko 23 million uguya ko ɗum tigui woni ko mankirno e borno ko mbiyen e oɗo saaha foof noon mbiyen en ɗaminno ma won Ousmane ma woppir tigui hoota e galle mum beele kadi ene wawa tawtoriyede e manditare leydi Mauritanie ɗamini wadde ñande 27 lewru gonɗen o tawa kadi manditare nde hikka ɗamini wadde koye nder région de Gorgol walla mbiyen nder wilaya mo Gorgol e nder wilaya mo Gorgol ko toon tigui woni wilaya mo Ousmane Won jeeya mbiyen guila noon ñande gueɗal kamis 23 nduɗo lewru gonɗen mbiyen guila nden noon caɗele ɗe koko ɓeydi kay caggal kay nde oɗo caggal kay nde ɓe kalanno haala million ngaji 23 million e oɗo saaha joni ɓe kaali tigui temedere e sappo e joyi million temedere e sappo e joyi million ko ɗum tigui woni koɓe tuumi ko oɗo société walla ko oɗo biteɗo Alhaji Won mankira e société mum Alhaji Won noon siftindon musidɓe tedduɓe guila lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyi ko nden tigui Alhaji Won waɗa directeur on société kanko waɗa directeur ENR kanko Alhaji Won noon mbiyen ko ingénieur de formation tawa kadi ko ingénieur toppitiɗo ko fate laabi mbiyen e saaha mo ari e o société noon o tawi tigui société o ne wone caɗele kewɗe caɗele kay tawa kadi ne jogui ñamaleji ñamale kewɗe tawa kadi ñamale ɓutte mbiyen noon e oɗo saaha noon mato tigui ɓe mbaɗimo ko wiyete bouc émissaire noon wonde kay wiyede ko kanko yandini on société eɗen ñaago Allah tan noon nde Allah ɓiltitamo e juuɗe ɓen o arta e galle makko noon mbiyen cigguiɗen ɗum tigui koye nder ɗo jande wiyetede reflet mo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen aljuma hanki o caggal juulal tisbar ko yimɓe hewɓe taw ha tengte yimɓe julnoɓe e oɗo juma taw ko juma biyeteɗo mo Arabie Saoudite mo Nouakchott mbiyen yimɓe hewɓe caggal nde juulal juma noon ɓe jalti tigui ɓe jiiɗino wadde seppoji mabɓe noon ko yidde hollirde mettere mabɓe kay e oɗo biyeteɗo wulma haytir noon bindunoɗo walla ñignoɗo nelaɗo men mo jaam e kisal woni kamɓe noon seppoji ɗi ɓe jinno tigui ko hollirde wonde kay yo oɗo biyeteɗo wulma haytir yo ware seppo ngo noon ɓe jaɓanno tigui koto wiyete palais présidentiel woni galle
hoorejo leydi no haalo pular ke wiide ni noon ko ɓande reeni ngesa ceddo caggal nde ɓe jaɓanino on galle noon nde ɓe gari tigi heɓe jetti to wiyete jeere maritel jeere motel ko ɗon tigi ɓe potte koninkoɓe ɓe potte koninkoɓe ɓe hinde police ko ɓen tigi cari ɓe cakiɓe yoga e mabɓe kadi nanganoma e ñalawma hanki o en keɓani haqiqa so tawi ɓe goppama walla ha joni ko toon ɓe goni siftinde bandiraɓe kadi guila ñande guila mbiyen noon nduɗo siftinde bandiraɓe noon laamu leydi Mauritanie koko sali seppoji foof e nder ha nduɗo lewru maya koko sali seppoji e nder jokli leydi Mauritanie foof ha nduɗo lewru maya ha joni ko to leydi Mauritanie keddoɗen kalene ngolo wuuro witego elega ne tawe e nder leydi Mauritanie tawa kadi ko elega woni lamorgo diwan mo Barakna noon mbiyene nder gon o wuuro wi elega ko oɗo tigi taw ko mawɗo biyeteɗo mawɗo centre bindirgol ko kañum tigi fiya toon ha waalo suttimo o fiya toon piggal musgal ha asgal makko heeli kadi ha asgal makko fokkiri men ha hoore makko heeli caggal noon nde o laadi haw yetti kay cuuɗi cafridi ko ɗon tigi o yetti o holliriɓe tigi wonde ko oto ferimo o holliri ko oto ferimo ɓen noon safroɓe caggal ne mbaɗimo tigi safruji gadan woni le 1er juin ko nden tigi ɓe mbaɗimo e ambulance noon yo ambulance o ɓennumo ko ɓuuri yawde e yaccade e nder woru Nouakchott mbiyen nden ambulance o yeehi waktuji seeɗa fawti hen ko nden tigi koninkoɓe wuuro ngo keɓe tigi haqiqa wonde ko piyaɗo ko gañi ko piggal gañimo ko nden tigi koninkoɓe noddi ambulance o ko ɓuuri yawde e yaccade nde artata e ngoɗo wuuro wiyetego éléga nden ambulance o arti ko nden tigi koninkoɓe namdimo ko nden tigi o felliti haalde o wi noon ko piyaɗo kadi fimo ko mawɗo centre oɗo ngoɗo wuuro wiyetego jalwara noon ko wuuro tawatego tawa waɗɗani éléga en ganda noon holko saabi on fiyamo walla holko rendini ɓe ɗum noon mbiyen cigginen ɗum koye jande wiyetede Al Akbar info mo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen o saaha foof noon ko fedde wuyɓe tawa kadi wuyɓe mawɓe tampinno ngoɗo wuuro Nouakchott wuyɓe noon tawa ko wuyɓe mawɓe kadi gujjanno gueɗe ɓuttinde wonnon kay ɓe gujjanno tigi koko wiyete coffre fort uji noon woni bakane mawɗe tawa kadi ko bakane jamɗe kewɗe mofterede haalisa mbiyen noon ɗen bakane noon ɓe kewi wujjude ɗum tigi koye nder ɗiɗo bitkaji biyeteɗi supermarché ji walla nder boulangerie uji walla station ngaji so essence yeyete walla nder boñuji mbiyen ɗe balle fof mbiyen noon ɗimɗoji kewɗi coffre fort uji kewɗi gujjama e nder ngoɗo wuuro Nouakchott e ñalawma hande onon koninkoɓe ɓe hinde police ɓe kolliri tigi ɓe pawi juuɗe mabɓe e nde fedde kamɓe fof ɓe nanggama e oɗo saaha joni eɓe tawi e juuɗe laamu kamɓe nde ɗo fedde noon ko yoga e mabɓe ko ɓuuri hewde mabɓe ko yimɓe kay gaynuɓe janggude tawa kadi keɓani golle en tawa mabɓe kadi yimɓe tawa kadi ko yimɓe koni gollotoɓe woni koninkoɓe tawa koninkoɓe ɓe hinde garde national eɓe ɗamini ɓendinede noon yeeso parquet e yontere dartonde mbiyen ɗum noon cigguiɗen ɗum tigi koye jayde wiyetede cri demmo Mauritanie ha joni sen ummima to leydi men Mauritanie pay tan ko to leydi Sénégal mbiyen aset hande o nogas e joyi jolal ko ñalawma mawɗo ko fate gurdam taw ko gurdam dawrugol Khalifa Sall woni tigi ko wiyete sa vie politique ko ñalawma hande o kay suudu sarɗiji ɗamini tigi joɗade e nder leydi mo Sénégal suudu sarɗiji mo leydi Sénégal ɗamini joɗake ko fate ittude ko wiyete immunité parlementaire makko woni ɓortude wutte taw ko wutte teddugal ko fate sarɗiyankagal Khalifa Sall maire mo Dakar cokaɗo guila jeeɗiɗi lewru mars e nder kasoji mo leydi Sénégal mbiyen noon o tumano noon ko dirtinde haalisaji kewɗi taw haalis maire mo Dakar mbiyen ko ñalawma hande o walla kikiɗe hande sanga futuro ko nden tigui suudu ndu joɗoto ƴewde kay holno ittiri holno ɓortiri on wutte mbiyen suudu ndu noon taƴino commission tawa kadi commission o biyeteɗo ad hoc noon ardino on commission ko oɗo biyeteɗo Aymerou Gangue mawɗo commission o hollirino suudu ndu noon e oɗo saaha ɓe gayni golle mabɓe ha laaɓi hay sinno noon Macky Sall jaɓano joddade e mabɓe hay sinno noon mbiyen oɗo Khalifa Sall jaɓano joddade e mabɓe ɓe gaynino golle mabɓe ha laaɓi ko ñalawma hande o noon Khalifa Sall joɗoto tigui yeeso suudu ɓe ƴeewa kay no wutte o ittira e oɗo saaha ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kaalen noon e hoorejo leydi Sénégal biyeteɗo Macky Sall o waɗino jillu makko hanki to ngoɗo wuuro wiyetego Tivaouane to wuuro Tivaouane noon o joddima tigui e khalife général mo Tijani mo Tivaouane o yettima kadi juurade ɗum e juurade kay dendagal ɓesgu galle Siseɓe foof kanko khalife général mo Tivaouane noon biyeteɗo Serigne Mbaye Sy Mansour o holliri beldare makko e mawde e Khalifa e Macky Sall o holliri noon kala ko golla e nder galle he kala ko golla hen e nder Tivaouane ko golla e galle Khalifa o ko oɗo biyeteɗo ko laamu Macky Sall golli ɗum kadi o haalani noon o wi yoga kadi e galleji sernaɓe yoga kadi e nokkuji taw ko nokkuji diineji e nder leydi Sénégal foof ko Macky Sall golli ɗum golle pewɗe o andi noon o wiya Macky Sall noon saabu weltare makko yo andu wonde kay mandat mum ɗiɗaɓo yo andu koye jeyba mum woni yo Macky Sall ɓenda mum yo deeƴo yo andu koko heɓata deuxiéme mandat mum e nder leydi Sénégal o holliri noon wonde laamu kay woni koye juuɗe Allah noon rokkata komo wela e oɗo saaha Allah rokki laamu ngu ko oɗo biyeteɗo Macky Sall mbiyen ɗum noon ko kongude tigui Khalifa oɗo Khalifa mo Tijani biyeteɗo
hono khalifa tidiane biyeteɗo serigne mbayi si mansour siftinde bandiraɓe noon siftinde bandiraɓe noon mawlude ñande mawlude noon ko ñande siftinde bandiraɓe mawlude ko ñande capantati jamma capantati jolal jamma 30 jolal nuɗo lewru gonɗen tawa kadi ene fina goo lewru décembre ha joni koto leydi Sénégal keddorɗen e leydi Sénégal noon kalen tigui oɗo biteɗo Serigne Modou Mbacké Doli Bara ko on noon holliri mettere mum mawde faade kay oɗo biteɗo maître Abdoulaye Wade gardinoɗo limanade wonde hoorejo leydi Sénégal caggal nde Abdoulaye Wade no jano tigui oɗo biteɗo tigui hono oɗo mawɗo jayde witende Walfadjri hono oɗo biteɗo tigui jayde Walfadjri caggal nde o yettino suudu yettino on nden jayde nde o yano kay yettinoyde duwawuji makko e oɗo biteɗo tigui oɗo biteɗo Serigne oɗo biteɗo Lamine Niass oɗo biteɗo Sidi Lamine Niass caggal nde o yetti ɗum noon mbiyano ƴettino toon konngudi musɗi faade kay e sernaɓe leydi Sénégal o holliri hande yoga e sernaɓe leydi Sénégal ha tendi kay e lomtiɓe babiraɓe mumen e tawiraɓe mon hay goto hakkillaji mabɓe ala to goni so wona halis hay goto mabɓe ala toppitiɗo diine islam hakkille mum ala e diine hakkille mum woni tan koye halis mbiyen noon ɗum noon woni no mettere yoga kay e sernaɓe ha yoga e mabɓe kay kolliri tigui koko portata maître Abdoulaye Wade plainte yesso parquet ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kaale noon ñande talata nogas e goho duuɗo lewru mbiyen ko yurmini ko Moussa waɗi tigui e nder carrière mo Dias noon mbiyen ko sagata gorko goto soudeur biyetenoɗo Lamine Faye ko kañum tigui wasi toon fittade mum saaha kay nde ben goto camion goto taw komo hinde ben dimdinoɗo kaaje nde beno yiiɗi bende tigui tawa kadi omo jooɗi kanko omo jooɗi omo gollotono holko liggotono ko nden tigui beno yuppe makko kaaje nde beño yuppe makko kaaje sartuno ko ɗon tigui o wasi fittadu makko mbiyen kanko Lamine Faye noon o fittadu makko ɗon tigui heddi o liggima hikka waɗa duuɓi sappo e tati ko liggi tigui e nder on société mbiyen caggal noon nde on société tini tigui wonde caggal mayde makko noon mbiyen société o darnino golle tigui beele kay feccude sunare e ɓesgu makko ha joni koto leydi Sénégal kaalen noon e oɗo budget 2018 on laamu leydi Sénégal holliri e oɗo saaha ɗamini hollirde ñalawma hande o noon ɓe kolliri tigui wonde budget mo leydi Sénégal ene qime tigui 3709 milliards 10 millions CFA mbiyen ko aset hande ono jagorgal leydi Sénégal kalfina tigui fate halis e ngaalu hono ministre de l'économie et des finances hono biyeteɗo Amadou Ba mawo joddo noon e nder suudu sarɗiyeji ndu mawo joddo e sarɗiyankoɓe o haalanaɓe tigui budget leydi ndi kadi o haalanaɓe budget foof halis o holto fayi mbiyen noon budget o noon ene ɓuuri budget rawane o noon qimano tigui ko 3360 milliards on paami tigui budget hikka o ɓeydima no fewi saabu kay kene qime 349,2 milliards ɓeydima tigui e budget mo rawane o ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kaali noon oɗo biyeteɗo Assane Diouf ko Sénégal najo dariɗo tigui nder jiɗɗo réseaux sociaux saaha foof noon ñigowo yimɓe o pani laamu o pani almameɓe o pani sernaɓe mbiyen noon saaha foof noon omo ñigaɓe ɓen imo ñigaɓe ɗumen e leydi réseaux sociaux e ñalawma hanki o noon o ñigui tigui ko oɗo biyeteɗo porte parole won joguiɗo konngol ɓeɗo muridɓe ɓe Touba mbiyen noon o holliri tigui so tawi kay oɗo o holliri tigui o eri tigui oɗo biyeteɗo Serigne Bass Abdou Kader yo ar tawi kay kañum woni joguiɗo konngol woni porte parole mo murid en o holliri noon yo on ar haalana yimɓeɓe holto heeɓi milliard uji joguiɗo yo ar haalana yimɓe to heeɓi ɗum mbiyen caggal nde o haali ɗum noon almuɓe murid naɓe kolliri hen mettere mumen no fewi ɓe ƴetti yiɓɓoli mabɓe ɓe dagani galle makko ɓe jinno kay ko wardemo o dogi o yalti galle o ko koninkoɓe leydi Sénégal ko kañumen tigui yin moftuno ndenno galle o kadi galle o duppede kanko noon oɗo kanko Assane Diouf noon o daɗani e oɗo saaha joni omo tawe e juuɗe digg noon ko koninkoɓe ɓe leydi Sénégal e oɗo saaha noon omo ɗamini ɓennine tigui yesso parquet omo tuuma noon ko wiyete 4 chefs d'accusation woni gueɗe 4 ko tuuma mbiyen ko wiyete tigui hono ko wiyete ƴettade yimɓe e yennude yimɓe e réseaux sociaux omo tuuma kadi hono ko wiyete bonirde needi hono jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo diine e aadaji omo tuuma kadi ko wiyete fenade woni diffamation omo tuuma kadi ko wiyete trouble à l'ordre public mbiyen ɗeɗo gueɗe foof ene tuuma e makko omo ɗamini noon ɓenninede e altine oto yesso parquet mo leydi Sénégal sen ummima ɗon koto leydi Mali paasi tan mbiyen losgoji noon tawa losgoji mawɗi mbaɗanoma tigui e nder leydi Sénégal ɓe kolliri tigui e nder leydi Sénégal ha e oɗo saaha sukaɓe hewɓe ne ndeese tawa kadi ko reseteɓe e dewle saaha mo yontani resede ɓe kolliri e nder leydi Mali ha e ɗaccon haqqe e nder leydi Mali ha e oɗo saaha kala temedere suka desaɗo hen 55 ndesa tigui tawa yontani resede yontede resede noon noɓe kolliri debbo yontata resede ko à partir de duuɓi 18 kala debbo mo heɓani duuɓi 18 hollirte ko yontani resede ɓe kolliri noon e nder leydi Mali kala temedere debbo desaɗo hen 55 yettaki duuɓi 18 ɓe kolliri kadi e nder temedere desaɗo foof hen 15 hen e nder temedere foof hen 15 suka debbo dañani tigui hay duuɓi 15
joyi ɗum noon ko ɗeɗo pelle taw kadi ko pelle ɗe gona laamankeeri woni ONG uji ko kamɓe tigui daari ɓayini oɗo ngollo cimtol ɓe kolliri noon maɓe daaro lankay beele kay eɓe gandina laamu ngu ɓe gandina yimɓe ɓe holko won caɗele kay gonɗe e resede taw yontani suko debbo ɓe kolliri so resama yontani resede so resama kay taw dañani duuɓi sappo e jeetati ko adi foof anda haqqe mum anda kadi darde debbo foti darade e nder galle ma ene adda kadi rafiji kewɗi ene adda kadi ene bonna kadi walla ne tardina jangdiɗe sukaɓe rewɓe mbiyen noon ɓe kolliri eɓe ɗamini noon joddade e mawɓe taw ko ardiɓe diineji ardiɓe laamu e ardiɓe aadaji e ardiɓe aadaji foof beele kay ɗen gueɗe natta e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali kaale tan kaale noon e ɗeɗo caɗele walla ndeɗo fayre ɓesgu malinaɓe gondi e oɗo saaha ɓesgu malinaɓe foof ene jogui fayre mawde ko fadde kay ƴettugol poɗɗe ɗaynoje woni drogue o ene teska noon e nder leydi Mali e oɗo saaha joni drogue ne ƴette toon no feewi drogue noon caggal kay leydi Mali jeeyede kay e leyɗele Afrique ɓurɗo wawde yeeyde drogue e oɗo saaha joni ɓe teska kadi e leyɗele ɓurɗo wawde hutorade ɗum ene teska noon e nder kala temedere ƴettoɓe e nder hon ndeɗo feddata ko fedde wiyetende darkat fedde wiyetende darkade sida holliri e nder temedde joyyi neɗɗo moɓe ƴetti e nder temedde joyyi ɓe hen capanɗe jeenayyo e jeetato % ko worɓe taw ko ƴettoɓe ɗo drogue soɓe ƴetti noon e nder ɓen kadi hen 3/4 walla mbiyen hen soɓe ɗum ɓen noon kadi so peccama pecce 4 hen pecce 3 puɗɗima ƴettude on drogue taw kadi ko drogue biyeteɗo pikkir moɓe pikkirto ɓen noon puɗɗima ƴettude ɗum tigui guila keɓani duuɓi sappo mbiyen ɗum noon ko fayre mawde wonande tigui nden fedde ONG ɓe kolliri kadi e nder yimɓe e nder temedere yimɓe wonduɓe sida hen capantati foof sida o heeɓi ɗumen ko caggal kadi ƴettoɓe drogue taw kadi ko ƴettoɓe pikkiraji ne pikkira koye mumen drogue o mbiyen noon ɗum noon woni ni ɓe caɗele mawde no fewi woni ni kadi fayre mawde ɓesgu malinaɓe ndeɗo fedde kadi wiyetede loni dik lori tigui e hitande 2006 nde fodde capanɗe 4 tonnes taw ko simme biyeteɗo drogue biyeteɗo cocaïne ɓurɗo hutorede e nder leydi Mali tawama naggama hen fodde capanɗe 4 tonnes naggama cocaïne e nder leydi Mali on capanɗe 4 tonnes noon so qimama haalis mum ma won 1 milliard taw ko haalis CFA ha joni koye on fannu hono oɗo biteɗo Papa Koulibaly noon ko cafro mawɗo tawateɗo e CHI mo G.G mbiyen o holliri kadi e nder temedere neɗɗo garowo tigui e nder on hôpital taw kadi ko aroɓe waɗoɓe consultation e nder temedere foof hen 14 ko yimɓe taw ko wonduɓe caɗele drogue ko yoga e mabɓe noon ko yimɓe taw ko jinnaɓe mumen gaddi ɗumen yoga e mumen kadi ko kañumen gaddi koye mumen ha joni koto leydi Mali keddoɗen kaala noon e oɗo suka kamniɗo suka oɗo ka kamniɗo baɗɗo e nder leydi Mali ko suka debbo goto desaɗo taw kadi o ɗum waɗi koye nder oɗo biteɗo 13e arrondissement ko suka debbo goto desaɗo taw kadi gorko makko ko ɗanno yanki gorko makko ko ladde woni no tawe to Espagne kanko suka debbo o noon omo yitondirno e gorko goto saaha foof eɓe belna addunaji mabɓe nde ɓe belnata addunaji mabɓe noon tawa kadi koye suudari ko nden tigui suka debbo o ƴetti reedu caggal nde suka debbo o ƴetti reedu o gorko o andi tigui ko reedu hankkadi reedu ndu ƴoƴi ko nden tigui gorko o majjirimo gorko mo wonduno o majjirimo majji itti tigui hay numéro téléphone mum natti hebde ɗum mbiyen kanko debbo o noon caggal nde o jibini haw gayni ko nden tigui o jiimi e ɓinguel nguel ko nden tigui o jiimi e ɓinguel nguel o wari ɓinguel nguel o weddi ɗum tigui nder kabina caggal noon nde lumgol tampini hoddiɓe ko ɓen tigui noddi waɗoɓe losmoji ɓe mbaɗi losmoji tigui haaɓe jiiti ɓinguel nguel mbiyen kanko noon omo tawe tigui e juuɗe ɓeɗo koninkoɓe leydi Mali 13e arrondissement caggal noon nde ɗum waɗi kanko bamum gorko ko nden tigui o noddi ɓi ko gorko o haalan ɗum alhaali o ɓiɗɗo o noon holliri tigui kanko debbo o fotani wadde ɓinguel nguel hay sinno kadi ɗum yettunomo mo fonno haalan ɗum tan ɓe ƴeewa feere no ɓe mbaɗi tawa kadi o warani wonki kadi o ɓilaki e juuɗe laamu mbiyen noon kanko debbo o noon omo tawi e juuɗe laamu gorko o noon ha e oɗo saaha koko naate soyde koko ronki yitede koto leydi Cameroun paaɗen mbiyen noon Samba Yel Eto'o ko pettowo balgana noon tawa kadi ko jibinande Cameroun najo o kanko Samba Yel Eto'o mbiyen noon caggal noon o nani caɗele kay ɓesgu ɓaɗe mbatte tigui e nder leydi Mali ko nden tigui o yinno ƴettude luude avion tawa haalis makko o lu avion addoya dendagal ɓesgu Cameroun naɓe tawateɓe e nder Libye mbiyen noon laamu ngu noon holliri ala ko kañum tigui addoyte ɓen caggal nde laamu ngu ƴetti avion mumen addoyi ɓen ɓesgu Cameroun naɓe tawateɓe e nder Libye kanko Samba Yel Eto'o o itti mone mabɓe fof o rokki ɗum million e feccere woni 1 million 500 mone mabɓe fof tawa haalis CFA o rokki ɗum yo fuddoro golle koto leydi Nigéria paaɗen kaali noon oɗo biteɗo Atiku Abubakar noon ko men noon wonde cukko hoorejo leydi Nigéria e saaha kaymo Obasanjo wonno hoorejo leydi ndi mbiyen ɗum noon wonno ko hitande 1999 ha hitande ujunaji ɗiɗi e jeeɗiɗi kanko noon ko jaggal manggal e parti walla mbiyen e landa taw ko landa Mouhamadou Bouhari woni APC
kanko noon e kanko Aboubacar noon o holliri tigi e oɗo saaha o yalti tigi ha laaɓi e kan landa o yalti ka landa o wi noon saabi jaltugomo e kan landa ko oɗo biteɗo Hamadou Bouhari wiyete Mouhamadou Bouhari hoorejo leydi ndi e oɗo saaha haydara ala ko waɗi eko wino e saaha mo ƴamanno laamu ɗum noon ko ɗum tigi saabi o yalti yimɓe hewɓe noon kolliri kanko Aboubacar o yadimo yaltude tigi ko yidde kay sosoyde landa makko yidde sosoyde landa makko e beele omo ƴamoya kay laamu e sumgoji laminiɗe waɗede walla tijjari e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi koto Angola paalen mbiyen sagataɓe nayo worɓe Angola naaɓe kamɓe foof ɓe nanggama ko taw kamɓe julɓe ɓe ñawama ñalawma hanki o ɓe ñawama mone mabɓe foof ne lelo duuɓi tati e kaso kamɓe noon ɓe nangga tigi ko guila hitande 2016 o mone mabɓe foof noon kamɓe nayo foof noon ko hakkude jaarowo duuɓi nogas tati e duuɓi nogas e jeenayyi ɓe tuma kamɓe foof noon ko jeeyede pelle ceɓɓitide kadi e jokkodirde e ndeɗo fedde wiyetede état islamique mbiyen noon eɓe nanguideno e ɗiɗi worɓe ɗiɗi worɓe e goto debbo goto ɓen ɗiɗi worɓe noon e debbo goto kañumen foof goppama mbiyen noon julɓe hewɓe taw ko julɓe Angola naɓe kolliri tigi mettere mumen e ñawor mabɓe ɓe kolliri tigi laamu ngu wona ɓeɗo sagataɓe ñaawi tigi ko diine islam saabu ne teska kay gañgu laamu ngu e diine islam ene funggini no feewi ha joni koto leydi Soudan paaɗen kalen oɗo biteɗo Oumar el Bachir ko hoorejo leydi Soudan mo hoorejo leydi Soudan mo ko wiyete mandat d'arrêt international waɗa e muɗum mandat d'arrêt noon ne wiyano tigi kala jiiɗomo yo nanngumo tigi addamo to yeeso CPI woni tribunal pénal international no Pulaar heewide ni goffali dawaɗi haɗata ngeloɓe yaade haaju mum ɗum noon mandat d'arrêt haɗani Oumar el Bachir yaade haaju mum kala so haaju makko yetti omo yaaha e oɗo saaha joni omo tawi e jillu makko to leydi Rissa o joddima e hoorejo leydi Rissa o joddima kadi e hoorejo jagorɗo e leydi Rissa ɓe ciifi ciifande mawde no feewi taw kadi ko jiifande ko fate faggudu to banggue miniére noon e to banggue énergie to leydi Égypte paaɗen mbiyen aljuma hanki o ko ñalngu musgo waɗi e nder jama goto e nder leydi Égypte e nokku biteɗo Sinayi ko famli fof ko temettati e joyo neɗɗo mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen oɗo noon taw ko hoorejo leydi Égypte biteɗo Sisi Al Fattah o holliri hen mettere makko no feewi o holliri kadi wonde ko joftotoɗo joftoygo muusi to Ouganda paaɗen to Ouganda noon mbiyen laamuji noon Afrique naaɓe hewɓe hooreɓe hewɓe leyɗele Afrique naaɓe ene gadda tigui leydi ene gadda chinois ji kay garɗinde leyɗele men ko fate goudron ngaji ha ko fati kay stade uji ha ko fati nokkuji e dispensaire uji mbiyan noon en teska noon kamɓe chinois ji ɗi caggal fof wuuro leydi ɓe gaari ɓe kewi ɗaccude hen caɗele to Ouganda noon ɓe ɗacci toon tigui sukaɓe hewɓe yoga e mabɓe kay arnoɓe taw ko arnoɓe gollade dañino toon tigui suddiɓe ɓe ndesi toon rewɓe walla ɓe gondi toon e sukaɓe rewɓe deɓe punna yaade ɓe goppi toon tigui sukaɓe hewɓe e nder diwan goto biteɗo Oyam tawa kadi ko district goto tawateɗo e nder leydi Ouganda ko famde foof ɓiɓɓe nogas ne tawe hen taw ko chinois ji ɓiɓɓe nogas chinois ji noon tawa kadi ko bamumen foof jeehi e oɗo saaha goppidi rewɓe ɓe e ɓeɗo ɓiɓɓe ɗum noon woni ni caɗele mettere e kay ɓeɗo rewɓe e ɓesgu e laamu tigui laamu leydi Ouganda koto leydi Libye paaɗen mbiyen noon e ñalawma hande o ko bateau musɗo bateau mawɗo yani tigui walla ko muuse waɗi to leydi Libye mbiyen ko bateau mawɗo noon bateau tawa kadi ko jolnunoɗo ɓeɗo ɗanniyankoɓe tawa ko ɗanniyankoɓe yahoɓe Soudayru mbiyen ɓen ɗanniyankoɓe noon bateau o noon bateau o yuwi fodde ko famɗi foof nogas e joyi neɗɗo wasi hen fittande mum yimɓe hewɓe noon dandama hen kamɓe foof dandaɓe ɓe gaddirama tigui e ngoɗo wuuro wiyetego Tripoli siftinde bandiraɓe noon ko hitande nde dari faade joni ko famɗi foof 3 ujunere neɗɗo wasi hen fittande mum eɗen ñaago bandiraɓe tan noon eɗen ñaago Allah tan noon nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kabaruji men e ɗemgal Pulaar ko adi keɗen mbaynodir noon eɗen mbaɗa erango faade dendagal ɓesguji men nde ustata ɗanne kay taw ko ɗeɗo ɗanne ɗen dewani lawol ɗanne kay yahoɓe nder ndiɗo leydi wiyetede Niger payato leydi Libye eɗen eero kadi laamuji ɗi ne mbattata hakkillaji e ɓesguji ɗi nde jinnaɓe kadi toppito sukaɓe mumen mbasa ɗaccude sukaɓe téléfoyo e nder ladde eɗen eero kadi bandiraɓe nde toppito sukaɓe ne sukaɓe nedi moƴƴiri saabu kay caɗele kewɗe tawede ko fate drogue eko fate gueɗe pewɗe ko wasde jogade nedi moƴƴiri musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men jalam jaɓeydi yo Allah rokku en hiirde jaam e sawto he ko musidɗo moon Ghali Abouba.